Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En jokkan jonde meɗen tatabre ha wolwango gewoji sumaye ko bo bonnoji sumaye ɗi zamanu meɗen jottaru. En jokkan ha gewowol sumaye man ko bonnowol sumaye man ɗo sappo e nayabol en jangino ha darsere men ɗiɗabre en gari en darake ha sappo e tatabol, jotta bo en puɗɗitan ha sappo e nayabol. Kangol wonte batal ngal ɓi adamajo tufoto ɗum ha laral ɓandu muɗum, walla bo ha nder ngal ɓi adamajo tufoto ɗum ha kusel. To ɗo man ɗo batal ngal goɗɗo tufoto ɗum ha laral ɓandu non, kangal man ɗo ɗe be batal ngal goɗɗo tufoto kangal man ɗo latto tufego magal man ɗo ha nder kusel ɓandu ɓi adama ni kam ɗum bate ɗiɗi ngoni ha ɗon. Ɗe ɗiɗi fu deidei ko modi ɓe kiiti ha dow maje, kanje man ɗo ɗe bonnata sumaye. Ella ko waɗi ɓe mbi ɗe bonnata sumaye bo ngam ɓe mbi kanje man ɗo ɗe lataki batal ngal goɗɗo tufoto ha laral non, ngal lataki ɗum batal kangal man ɗo ngal hoccata kiita nyamgo, ngal hoccata kiita yargo, ngal wonai bo ha mana nyamgo be yargo. Non batal tufetengal ha nder kusel. Ɗe ɗiɗi fu ni kam ɗe koccata, ɗe lattaki ɗum nyamande, ɗe lattaki ɗum yarande, ɗe koccata bo kiita nyamande be yarande. To kongol ngol ɗo bingol bate ɗe ɗiɗi kanje man ɗo ɗe bonnata sumaye man ɗo, kangol modiɓɓe mapindi en ɗiɗo cuɓi kongol man ɓe ndari kangol ɓurata margo sembe, kangol ɓurata sahago. Kanjum wonte modibbo Ibnu Bas be Ibnu Usaymin, Allah hinnoɓe, ngol ɗo ɓe cuɓi ha deidei ko ɓe pami, deidei ko ɓe gurtini ɗum kadi ha famgo nassiji deftere Allah be sunna nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. En gartan ha sappo e joyaɓol, kangol wonte kangol bo batal ngal ɓi adamajo tufoto ɗum ha ɗaɗi ƴiƴamji. Batal ngal ɓi adamajo tufoto ɗum ha ɗaɗi ƴiƴamji, kangal man ɗo ngal latto bo ngal botowal ɓandu, ngal latto ngal nafowal ɓandu, deidei ko wonata ha magal man ɗo wona wodi ko ɗum nafrata ɓandu. Ngal ɗo bo noy kiita magal? Modi ɓe kiiti ngal kangal man ɗo ngal ɗon nder bonnoji sumaye, ngam ko waɗi kangal man ɗo ɗon ha magal mana nyamgo walla yargo, ngam ngal ɗon mari ko nafata ɓandu. Nane ma to a nyami nyamande man ɗo hande yaha nde bota ɓandu maɗa, to a yari bo ha ɗum yaha ɗum bota ɓandu ma. To batal ngal bo tufetengal ha ɗaɗi ƴiƴamji, nden ngal mara bo jotta kam deidei ko nafata ɓandu maɗa man ɗo, ngal ɗon mari mana nyamgo walla bo mana yargo. To nden kam de ngal ɗon mari manaji ɗiɗi kam, ngal laato modiɓɓe kiiti kangal man ɗo to goɗɗo tufake ngal, kanko man ɗo ɗon sumi, wi'e sumayere mako man ɗo nde wonnake. En gartan ha gewowol sappo e jeegowol, kanjum wonte kangol wonte jotta kam wodi nebbamji ɗi ɓe ngujata ɗo ɓiɓɓe adama en ngujoto ɗum, walla bo wodi nyaundiguji goɗɗi ɓe koccata non ɓe takka ɗum ha ɓandu. Nebbam kam a wujoto ɗum, to kuje goɗɗe bo a hoccan ɗum non takka ha ɓandu maɗa, jotta kam ɓandu maɗa man ɗo, laral ɓandu maɗa man ɗo siiɓo deidei lekki ko wonata ha ko takkuɗa man ɗo, laral ɓandu ma siiɓo lekki man. To kadi ɗo man ɗo nebbam ɗam gujotoɗa non be lekki non ki gaddata takka ɗum ha dow ɓandu maɗa, laral ɓandu ma siiɓo lekki man ɗo. Noy kiita man? Modiɓɓe ɓe ndari ɓe kiiti kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye. Wujago mo gujotoɗa be lekki ki nyaundigu ki takkata ɗum dow laral ɓandu ma,
kanji man ɗi ɗiɗi ɗo ɗi bonnata sumaye ngam ko waɗi ɓe mbi ɗi lattaki ɗum nyamgo a waddi a wujake wi'ataki a nyami walla a yari non a takki nyawdigu dow ɓandu ma siɓake nyawdigu man wi'atake a nyami walla a yari to ɗum ƴeftata bo ɗum wala bo mana nyamgo walla yargo to ɗo man ɗo kadi ngam man modiɓɓe ɓe kiiti kanji man ɗo ɗi bonnata sumaye ɓi adamajo. En gartan ha sappo e jeeɗiɗaɓol ha nder deidei bonnoji sumaye man ɗo woodi ko ɓe mbi'ata darduɗum ko woni ha hunde ɗo nyawu gonangu nder reedu ɓi adama noy sifa man ɗum wayi o wi kanjum man ɗo ɓe ɗon koca darduɗum man ɗo to ɗum tiyowol ɓe ɗon koca ngol ɓe gaɗa ɓe cumpita deidei wurde famarde ha reedu ɓi adamajo ha dow reedu man ɗo ɓe nga'ata tiyowol man lattoto foti jotta kam masalan woodi ko ɓe giɗi ɓe itta ha nder ɓandu man masalan ban ko ɓe mbi'ata kakangel walla bo hahande walla bo jotta ka woodi non nyawngu ɓe giɗi ɓe ndara nder reedu man ɗo woodi nyawngu ɓe giɗi ɓe ndara nder reedu man ɗo to ɗo man ɗo ɓe ɗon ngara ɓe cumpita ha dow laral reedu man ɗo ɓe koca darduɗum maɓɓe man ɗo ɓe nga'ata ha nder reedu man ɗo ngam ɗaɓɓititgo deidei nyawngu ɓe marata haje nder muɗum walla bo to hunde nde ɓe giɗi ittugo ha reedu man bo ngam ɓe itta hunde man to kadi ɓe mbi'ata mas'ala kaɗo ɗo ɓe ɗon koca kiita ma'aka ɓe qiso ɗum dow kiita yuwande nde goɗɗo yuwete ha reedu ɓe jotta kam waddugo tiyowol dardugol sumpita ha reedu ɓi adama wa'atangol nder reedu man ɓe koci ɓe potni ɗum be yuwande be ɓi adamajo to o yuwama ha reedu yuwande deidei yottotonde ha nder reedu mako ɓe koci kiita man ɓe qisi ka dow kiita yuwande to noy kiita man woni modiɓɓe ɓe malikiya kamɓe man ɗo ɓe njahi dow kanjum man ɗo ɗum yewata yuwande nde goɗɗo yuwete ɗum ha reedu muɗum nde nasta nder reedu man be hocugo jotta kam wargo sumpita reedu man non wara waɗa hunde lardude to ɗum tiyowol walla ɗum ɗume waɗa ɗum ha reedu man kanjum man ɗo ɗum yewata sumaye ko non kongol ngol malikiya man bingol jotta kam ɗum yewata sumaye man ɗo yuwande ha reedu yewata sumaye ni kam kamɓe man ɗo ɓe kiiti wiigo waddi darduɗum man sumpiti ha reedu waɗi ɗum ha reedu man ɗo wi'e kanjum man bo ɗum yewata sumaye to modi bo bi'eteɗo Sheikhul Islam Ibn Taymiya o suɓi kongol malikiya ngol ɗo o suɓi ngol o laari ɗum kongol marngol sembe ɗum kongol ngol tuktete dow muɗum to kadi ni kam wi'e wargo sumpita reedu waɗa darduɗum ha reedu man ɗo ha nder reedu man ɗo kadi kanjum man ɗo ngam laara ko woni nder reedu man ha nyaw walla ko marete haje ha muɗum ni kam wi'e kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye to ngam ɓe mbi nde ɓe kocingol ɓe qisi dow haala yuwande ɗo ɓe mbi ngam julɓe ɓe laatake kamɓe man ɗo ɓe ɗon no musɓe ɓe ɗon no juwe ha deɗi maɓɓe masalan ha konu jihadi kadi to ni laatake yuwego man ɗo kanjum man ɗo ɗum wonnan no sumaye kam nda ɗum wanginanama ɓe wi'etenoɓe kanjum man ɗo ɗum wonnan no sumaye maɓɓe amma ɗum wi'aka to nde ɗum wi'aka kam ni kam laato kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye. En gartan ha sappo e jeetataɓol kanjum wonte woodi ko ɓe mbi'ata lodgo ɓooƴe woodi ko ɓe mbi'ata yimɓe woɗɓe ɓe ɗon jarribe kamɓe man ɗo be ɓooƴe maɓɓe man ɗo ɗe laato ɗe nyawɗe kanje man ɗo to kadi warta kanko man ɗo goɗɗo mo ɓooƴe man laati nyawɗe ɗo o maran haaje to disde waɗi fuu kanko man ɗo o lootane ƴiƴam gonanɗam ha ɓandu maako man ɗo
to ɗo man ɗo kadi kugal ngal ɓe mbi'ata lodgo hocugo ƴiƴam man ɗo foɗa ɗam wurtina ha goɗɗo mo ɓoƴe muɗum nyawɗe man ɗo foɗa ƴiƴam mako man ɗo wurtina ɗam ha yasi be masinji ɗi poɗoji ƴiƴam man ɗo, walla bo to ɗum batal to ɗum hunde nde ɓe ɗisata ɗum non ha foɗgo ƴiƴam man ɗo foɗa ƴiƴam man wurtina yaha loota ɗam laaɓa nden lornita ɗam ha nder ɓandu ɓi adamajo nyawɗo nyawa ɓoƴejo man ɗo. to noy kiita kugal ngal ɗo man ɗo ƴiƴam ɗam foɗama ɗam wurtinama ha ɓandu ɗam yahi ɗam lootama be masin ɗam laaɓi ɗam lornitama nder ɓandu nyawɗo. noy kiita kugal gangal banniɗo ha ɗo man ɗo Modibbo Ibnu Bas kanko man ɗo o suɓi kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye ɗum wonnata sumaye bal na ɗum wonnata sumaye. Modibbo Ibnu Bas o suɓi kanko ha hunde ɗo mako ha deidei ko o wi kanjum man ɗo ɗum wonnan sumaye lootanego ƴiƴam foɗanego ƴiƴam ban ha goɗɗo nyawƴo ɓoƴe foɗa ɗam wurtina ɗam be masin yaha loota ɗam wara lornita ɗam nder ɓandu ɓi adama. Modibbo Ibnu Bas o suɓi kanjum man ɗo ɗum bonnojum sumaye. o wi ngam lodgo ƴiƴam man be hoore muɗum laɓɓina lortina ɗam nder ɓandu man ɗo o ɗon laara kanjum man ɗo ɗum wonnan sumaye. nden o wi kadi bo hojgo ƴiƴam man ɗo ha lodgo man ɗo ɗum waɗan ha kugal man ɗo woodi kuje goɗɗe ɗe ɓe nastinta nafoje ɓandu, woodi ni kam kuje goɗɗe ɗe ɓe nastinta botoje ɓandu, to kanjum man bo ɗum yewan sumaye. jotta kam ni kam hauti gewoji ɗiɗi woni ha majum. ƴiƴam loteteɗam laɓɓine lornite kanjum ɗum yewan. to kuje ɗe ɓe gaɗata ha lodgo ƴiƴam man ɗo ko ɓe nastinta nder ton ngam kanjum man bo ɗum yaha ɗum nafa ɓandu ɓi adamajo kanjum man bo ɗum bonnojum sumaye. o wi ni kam hauti ha majum bonnoji sumaye ɗiɗi. to ni kam ko wonte dammuɗum ha majum goɗɗo on marɗo nyawɓoje man maranɗo haaje lootanego ƴiƴam muɗum man ɗo kanko man ɗo to ni o waɗi kugal man o lootanama ƴiƴam man ha nyaloma sumaye wi'e nyalde man kam kadi kayre man kam sumayere mako man ɗo nde yewi ha muɗum o ɗumano o sumonde o yoɓande ɓawo sumaye man walla bo to o wawan ɗum ɓillatamo o wawan o sabbitina lodgo ƴiƴam man ha jemma ɗo bo foti o lotra ɗo waɗa kugal mako man ɗo be jemma. en gartan ha 19 kanjum wonte woodi ko ɓe mbi'ata lohdgo lawol dañrugol kanjum man bo ban foti woodi laruraji goɗɗi gaɗata ɓi adamajo mara haaje lodgo hunde ɗo mara haaje lodgo lawol man. to kadi noy jotta kam lodgo lawol dañrugol man ɗo kanjum man ɗo ɗum wonnan sumayna walla ɗum wonnata. to accu lodgo bo kadi bo woodi kuje goɗɗe ɗe ɓe kocata ɓe naha dow ɗum masalan gal lawol dañrugol man ɗo imma ngam nufaye nyawndigu ban masalan ha lofital umraɓe kamɓe man ɗo ngam nyawndigu masalan ɓe naha dow to ɗum lekki ha gal lawol man ngam nyawndigu, walla bo hocugo non jotta kam ngam largo nyaw masalan hoca to ɗum hunde wonde masalan lardude ɗaɓɓitirore nyaw man ɗo tokkinira ɗum gal lawol man ha nyaloma sumaye. noy kiitani kam kuje tati man ɗo ɗum kuje tati ngoni ha ɗon lodgo lawol dañrugol man, non nahdago lekki gal lawol man, non bo jotta kam lardugo nyaw gal lawol man ha nyaloma sumaye. ɗi tati fu ɗo to ɗi ngaɗi ha nyaloma sumaye kam noy kiitamaji wi'ete be majum sumaye oɗo man ɗo wonnakena walla sumaye man ɗo nga wonnaki. ha ɗo jotta kam modiɓɓe ɓe malikiya be hambalinko en kamɓe man ɗo ɓe njahi kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye, ɓe njahi
dow kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye. To ɗo wonte kiita majum ni kam lordgo lawol man walla bo nahadago nyawndigu gal lawol man walla bo lardugo nyawgal lawol man be hunde lardude kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye. En gartan ha ngol lambano gas kanjum wonte ko ɓe mbi'ata suutago noyi goɗɗo to hoci o suutake gal lawol gurtinirgol coofe lorɗe, to hoci o suutake gal lawol gurtinirgol coofe lorɗe noyi kiita man o waɗi ɗum ha nyaloma sumaye noyi kiita man. ɓurnal modiɓɓe kam kamɓe man ɗo ɓe ɗon dara suutago man ɗo ɗum wonnan sumaye. Goɗɗo to o hoci o suutake masalan lekki mbi'en o suutake lekki o walla bo o pompake lekki noyi kiita man modiɓɓe ɓurnal modiɓɓe kam ha mashabaji nayi ɗo kamɓe man ɗo ɓe ɗon dara ɗum wonnan sumaye. Ngam ko waɗi ɓe mbi ɓi adama to o pompake kanjum man ɗo ɗum nastan ha pompago man ɗo ɗum nastan ha nder redu, ɗum yottoto ha nder redu mako, to nde ɗum yottoto ha nder redu kam laato ɗum bonnojum sumaye. ɗo kongol aranol kangol wonte kongol ɓurnal modiɓɓe. Non modibbo bi'eteɗo Sheikhul Islam Ibnu Taymiya kanko bo o suɓi o wi pompago man ɗo kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye. Ngam ko waɗi kanjum man ɗo ɗum lattatako ɗum hunde ɗum to goɗɗo o pompake wi'atake kanko man ɗo ko o pompi man ɗo ha ɗum yaha ɗum bota ɓandu mako, innama ɗum nyawndigu ngu o ɗum lekkiki o pompi, amma haje maki ɗo kanki man ɗo ki yahataki latto ki botoyi ɓandu. Haje maki ɗo ngam haki nyawnda nyawngu o nufoto, to kadi nde ni laatake kanki man ɗo hunde nde o pompi man ɗo nde laatatako ɗum hunde nafore ɓandu mako kam, nden kam laato pompago man walla suutago man ɗo kanjum man ɗo wi'e ɗum wonnata sumaye. Kongol tataɓol kangol wonte ngol Ibnu Usaymin suɓi ɗum, o wi toni pompago man ɗo ɗum laatake ɗum nyawndigu ɗum lekki non cooki o pompi wala ha lekki man ɗo ko nafata ɓandu mako ko botata ɓandu mako, kanjum man ɗo ɗum laato ɗum wonnata sumaye. To ni lattake ɗum lekki non ki o pompi wala bo ha lekki man ɗo hunde botore ɓandu mako nafore ɓandu mako, to ni banniɗo kam laato kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye. To ni kam ɗo wonte konguɗi tati jumhur ɓurnal modiɓɓe ɓe ɗon gi'a kanjum man ɗo suutago walla pompago man ɗo ɓe ɗon gi'a kanjum man ɗo ɗum wonnan sumaye. To Sheikhul Islam Ibnu Taymiya kanko bo o wi kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye, ngam wala ko ɗum nafrata ɓandu ɓi adama. To kadi Ibnu Usaymin o suɓi o wi to ni laatake ko o pompoto man ɗo ɗum lekki non cooki wala ha maki ko botata ɓandu, kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye. To ni kam to wodi ha lekki man ɗo ko botata nafata ɓandu mako bo laato kanjum man ɗo ɗum bonnojum. To ni kam ɗo wonte dammuɗum ha mas'ala man kadi, to ni laatake ɗum lekki cooki non goɗɗo o pompiki ngam nyawndigu wala ha maki ko nafata ɓandu, laato kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye mako. Amma noy to laatake lekki man ɗo wodi ɗum lekki ɗum nyawndigu amma wodi hunde wonde bo ɗon jilli ha ton, kanjum bo ɗum wodi ko ɗum nafrata ɓandu mako, laato be majum bo ɗum wonnan sumaye mako. To en gartan ha no gas go'owol kanjum wonte nahadago non, jotta kam deidei en bolwanino ha to nahadago hunde gal lawol jotta kam gal lawol danyrugol. To ha ɗo bo ɓe mbino ha to man ɗo ɗum wonnata sumaye. To ha ɗo bo noy jotta kam nahadago non jotta kam gal masalan gal lawol ngol coofe lorɗe, noy kiita man kanjum man bo ɗum wai o wi kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye, ngam kanjum man ɗo
ko ɓi adamajo o nahadoto man ɗo wala ha majum ɗum lekki coki non o nahadoto ha muɗum wala ha majum hande hunde ilande walla nebbamre walla ndiyamre ɗum lattaki bo ɗum nyamgo ɗum lattaki bo ɗum yargo to ni kam kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye kanjum man ɗo ɗum wonnata sumaye. To la Allah jotta kam keynitoɗen be no gas e go'o ɗiɗo jokken ha jonde meɗen nayabre bi'idhnillah. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.